nosila pour liggéey yaa ko circude relais ñallata ko dogde mbalta ko dogde aɗamta ko fortaraw donc so neɗɗo heeɓi sikkude wadde installé e leydi mum ɗum ɗon ala ko ɓuri ndeɗon hunde ala ko ɓuri oɗon bénéfice quelque soit ko dañƴa bénéfice ma so hay sinno ganduɗa ko temedere dañƴa neɗɗo addani ka temedere goɗɗo en daña oɗo temedɗiɗi an dañowo temedere o ɓe sikka an ɓuurima donc an aɗa wonde galle ma aɗa wonde ɓesgu ma aɗa yiya bandiraɓe ma ñande fof donc ɗum ɗon tan ko bénéfice haade haalata noon sa dañi hunde seeɗa ko ñamɗa donc ɗum ɗon vraiment yimɓeɓe kadi ene foti wattire hakkillaji mumen kono wiya to ganduɗa ƴeew mo mbaɗi élire ɓe ƴeew mbaɗa en meeɗa nande président ene waɗa ene haala ganduɗa hoore ma entre comment on appelle union africain Afrique de l'Ouest e wonde ko exploit ko watte ɗon ko donc a nanta hay goto e campagne africaine comme le européen mbaɗata ni somin laamima ɗum ɗo mamin jitti ɗum ɗum ɗon mamin jitti ɗum ɗum ɗon mamin jitti ɗum non non depuis Thomas Sankara faade joni a nanta goɗɗo ene haala ɗumen a banggue to banggue men Afrique de l'Ouest ɗo a nanta fof goɗɗo ene haala ɗum ɗo yaadani e gurdam men ɗum ɗo moƴƴade men il faut somin laamima ɗum ɗo ɗum presque so iwani en mbawata yaade et puis so ƴemti so iwani ɗum ɗon wondi ken mbawata yaade en tembinan koye men tan à chaque fois eɗen mbaɗa eɗen gasa musidɗo innama mbiɗa ko holɗum Oumar Dieng mbiyete Oumar Dieng mbiɗa en keɓani indépendance en keɓani indépendance joni waɗɓe dépenda e yimɓe eyyi kono enen goƴa meɗen hannde joni mo kalten ɗo ɗo gonɗen e dow muɗum ɗo ko ƴewde feere an min e goɗɗiriɗo ƴeewen peeje beele eɗen mbawi sakkande ɗum koye men tawa en kalani haala laamu so laamu yanti hen ene moƴƴi so laamu yantani hen ene moƴƴi ko peeje ɗe ƴeewate beele won eɓɓade mbawɗen wadde fadam jofne beele won eɓɓade ɗe mbawɗen wadde beele bandiraɓe men heddiɓe to yowitiɓe meɗen ɓe neldata ñande foof 200 euros 300 euros 400 euros so rendi tawa ɓen ɗon ina mbawa wadde toon hono ceerno wiiri ni hay sinno ko briquel hay sinno ko wawi wonde foof taw jomumen ene mbawa dañde ɗo pawi guerum men tawa en kalani haala indépendance wadde haala eɗen kaalo haala union européenne walla ko nandi hen ko nandi wona ɗum woni sohla meɗen oɗo saaha joni minen oɗon banggue minen oɗo banggue min jarani minen aɗa andi Sénégal chaque région malla chaque continent ene woodi tan no yarata minen bangga men min ganda neldude neɗɗo ganduɗa hoore ma 1 million walla 2 millions 3 millions ya wat visa gara minen somin neldima ganduɗa ya liggo sa yahat liggo a yahade nokku yaade sohli ɗum ɗo eyyi nokku seydi Dieng ko ɗen ɗon peeje noon poɗɗa hollude min holno mbaɗirton ha heddiɓe mbawa yowitade hono ɗum ɗon mbaɗa ɗum minen ko feere min ɓuuri wawtanna la plupart ko Afrique donc neɗɗo yeehi Afrique yii biti yii ganduɗa yii ko yiiɗi ganduɗa hoore ma ene wawi liggade hen yii mbiɗa sohli tel ene yeeya tel donc so ballon kam mi sooda ɗum ɗo après noon aɗa wawi rokkude ɗum dokkade mbiyata a wawi rokkude ɗum mbiyami ñamdimi tel donc aɗa wawi yeɗidimi seeɗa ɗum ɗo ko yeɗidimi feere ko hono ɗeɗo peeji min kalen fuu wadde feere rutto Afrique rutto leydi men to ha mbawen jooɗade toon ha mbawen to entreprise enen sukaɓe ene mbawa joftade activité enen fof en mbawa hoddude enen fof en duɗɗitta ko lawol gotol Afrique wawa wonde joni heddi ko hono no feere no mbiɗa nde ko feere moƴƴere kono so tawi ne yara noon seeɗa won diwanuji ɗi ganda hono ko mbiɗa ko ɗum ɗo ko feere moƴƴere kayni minen min ganda hay ɓiɗɗo hay babiraɗo en rokka ɓiɗɗo ganda hoorema en hokka ɓiɗɗo million ngaji 8 million ngaji 4 million ngaji 6 en hokku en waɗa ɗum visa ɓuuri yaya France hono France e heɓat tan jara hoorema sa heeɓi France heeɓi biye jaaha ambassade sa jaaha ambassade ƴeewa sa pereɗa hen pere dossier ji ma jaaha minen ko ɗum min ɓuuri andude heddi ko sa reddi neɗɗo kaali ya taw kene udditi boutique malla ya taw kene udditi restaurant malla ya taw kene udditi ɗum ɗo minen ko noon min gandi hono noon ɗum ko peeje mbaɗa encouragé aroɓe ɗum ko feere moƴƴere seydi ɗo joni ceerno renduɓe peccat ceerno Oumar wonɓe ga kadi e ɓoggol mbawen on jarama so tawi tan mi faami ko kalata ko cuɓniɗa mbiɗa andi koye reportage barnoɗo semaine jawtuɗo ko faati tigui e sukaɓe meɗen ɓe ganduɗa ko wonɓe ɗo woti to leyɗele men jiiɗi wadde investir so ɓe jotti toon ɓe gutti toon entreprise aji mabɓe ɓe mbawa kadi gollinde sukaɓe men wonɓe toon ko laamu fawtaɓe koko 26%
taw noon leyɗele Europe kamɓe koɓe gaddata toon koko 8%. mataga hannde so tawi laamu yiɗi en waldide wadde noon il fotno tan ɓe yorondirde e maɓɓe kamɓen ɓe mbawa yobde hay so tawi ko 8% on ɗon so nden heedi ma wawa waldidde wonɓe toon ɓe kono sa yi kadi mataw ɗum ɗon heewi mataw en ngala tigi waaɓe kono ɓen ɗon sukaɓe hannde dariɓe ngam uddide entreprise aji mumen mataw ɗum heewani taw kono ɗum tan ñande ɗum heewi hay so tawi ɗum toon Europe ko narto meɗen to so tawi darta kam ma usto ceerno Sadio Man gan wonko mbiɗa mbiɗu cetto konal yewtere meɗen koko nayi eyi cettan mi raɓɓiɗinto tan ay waaji o ko haala enene pulaari mbiren ko so neɗɗo yani yo ƴeewgol to fergitiiɗo exactement ayi entreprise ene waɗe nokku o entreprise o yincina o tawat ko laamuji dewɗi laawol tawaɗa ɗo baŋnge commercial ma baŋnge geɗe ɗe fof tawaɗe ne degli baŋnge kayitaji ma baŋnge ko pawerɗa ko hono ko joofiɗa ɗo jooni ko an honduno rapport suuji e hono ko ɗum ɗo haali ko alaa sago waɗa alaa sago taw ɗon taw sella ay so ɗon selli so laamuji men celli haa hoolaare wone majje baŋnge transport majji baŋnge safara majji baŋnge jangde baŋnge yaade baŋnge gonkan leydi ndi baŋnge ko renda ko moni fof jogii heen geɗal tan même Europe naaɓe koye men mbaɗa toon entreprise aji ko ɗum woni fergitande nde wona maire waɗi Afrique naaɓe fof ene doga ene maaya e ladde wona maire waɗi ɗum hay gooto maɓɓe yiɗa maayde no moni men fof wiɗi fitan noon wiɗi fitan kono noon a wawa wuurde e nokku mo ngannduɗaa hay hunde battane ma yiyani heen donc ɗum tan woni haalaka ko haali ko ko toon taw sellata ko baŋnge gonka ka baŋnge ko renda ko yimɓe fof dañi heen geɗal baŋnge kuuraji baŋnge téléphone baŋnge fof mo fof geɗe heen fof tawa emi rewi laawol ko nden neɗɗo wakkilto wonde toon koma hoolaare nden ɗon woodande yimɓe mbawa jooɗaade so nden hoolaare woodani koote nawrata yimɓe fuura jooni dans les vallées fof immoto koye faxe koye ɗum ɗo heen ko ɗum tan jiɗmi haalde wasde joɗinade ko haali ko ɗum woni ngorondi on jarama wadde Abdou Ali Dia so tawi wonko jiɗɗa heen weddade hade men wayde waga ɓan walla ƴeewen Abdoulaye Ba ceerno Abdoulaye Jamir eyi so tawi a faami yewtere nde ɗum mbawa faami ɗaweede eyi mi salmina ɗon tan yeewa toɓɓere nde ɗeɗo kam ko toɓɓere mawde mi salmini kam mi juurima kala kettoɗo e dandam e toɓɓere nde ko toɓɓere mawde ko toɓɓere yo yimɓe ƴeew solution jooɗori Afrique e suwa jooɗade toon suwa kadi ɗanninoɓe kadi série rodde mbaɗoya ɗum pour seji jooɗo e ko hunde moƴƴere kam so dañama kono kam kadi ko hunde kadi tinno ngam hono no ɓe kaaliri ni hen sa yeehi hay sinno gon ko wawi tan kadi wadde toon hunde kadi ko jogiiɗo hunde e jogaade toon jogiiɗo hunde noon wawata toon ummade ko ga toon sago toon gonɗa waddemo toon hunde nde taƴi kadi honno ɓe mbiri ni haysa hokkama toon ko wayno ngesa aɗa rema e sa renaki sa soñi ko wayno maaro walla ko wayno a soñat ha fara sa soñi pecca sa peccini sa renaki joom gasoil o ko joɓata ɗum ko e sa renaki an a famat tan ɗum ɗo hay sinno ka colnoɗo maaro ni tawa a rema hen e sa renaki ma wi ni hanino tan ka coɗɗo maaro tawa a remani aɗa ƴiggi ɗo taw kadi sa soñi tan kadi sotta kadi ko joom gasoil joɗɗa eyi ɗum fof waade noon kam ko jinmi tan wiide tanle ɓeeɗo kam ɓe yimɓe mayata e laawol de ɗan kadi wona hunde wiyamde kadi ɓe meeɗen fof welani e welani ngam han kadi haqqillaji kadi fof woni tan koye e ladde e tasata wondere neɗɗo e koddon no way ni tawa ɗeɗi o ni an temori Allah waɗa o daña laawol o ɗanno o waɗa ko ngannduɗaa won hunde e an kadi an o hoɗata sarena kadi ɗuma wona yaadu e so ɗum ɗenni kadi ɗiɗɗo yaadu kadi e mo haqqille mum wona yaadu kadi on kadi moƴƴi tan ko ɗacca ɗum yaha e sa udditanima toon biddi walla udditanima toon hay sinno ko ɗum haa tan o suwa yaade ladde yo haw anndi ko woni toon hay so udditan namɗama koye nder banque o bonnowo o wawa moƴƴinde eyi gonɗo noon jaaɗo noon mo Allah hokki noon yaade ɗi he ladde he suwa dañi suwa ronde e woni toon haa yii kam anndi fof no wayi on so arti tan so tawi ko jiɗɗo wonde so wallama suwa ko ngesa suwa ko fiti so wallama projet tan ene heewi moƴƴinde e kono noon kala mo haqqille mo wona yaade
ko mbawɗa waɗan ɗum toon fof koto yaakoro ene rewa laawol enen kam ɗum kam ko ɗum tan jinnomi haalde heen wona haali hen ke soblanje ba on jarama mi salni on mi salni amon tuwari salni bandiraɓe fof hettoɓe saato mangane en mi salni soblay ba ɗo e worleya jarama ƴeewen podde bewɗo guiɗo pulago tawi ko Coulibaly tawi wonko jiɗɗa werrade jatto wadde keccel so tawi aɗa bisimilla so tawi wonko mbaɗa weddade cattukonal tan e waktu men koko yetti eyyi noon wadde mi salmini kadi dendagal bandiraɓe fulɓe jokkiɓe haalirde dingal fulɓe e oɗo saaha mi salmini on juuri moon ko guiɗo moon miñiraguel moon Coulibaly Saydou woni hen mo guiɗo pulago eyyi yewtere nde kam vraiment nde waɗi fayida no feewi kadi ɓe memi tigui to jinnomi meme ɗo surtout musidɗo jetɗo joni o saabu no wini ko noon tan ga en koyemen onon koye moon wonɓe toon ɓe oɗon gandi gano wayi wona kumpa moɗon saabu yiide gano wayi ni en e ɗeɗo caɗele mbawi hewde partout e ɓitte nde no wayi heede e kala saaha kadi e goƴaji ɗi e yidde humtude hajuji ɗi e kala saaha no ɗum wayni e kala saaha ɗo gonɗa mawɗo ko jiɗɗa wadde tawa aɗa wawa wadde ɗumenam joɗɗa hen ha daña no musidɗo fulɗum jaaruɗa ala saago sa andi kadi sa ƴeewi musidɗo jaaruɗa ɗo heeɓa ala saago a jooɗo musidɗo jaaruɗa saabu en jii jooɗade gande ene woodi ko fawnide kono kam ene famɗi koɗo mi yencini eyyi vraiment min kam ko yewtere nde kam min vraiment mi wettima hen saabu cikkami ndeɗo yewtere ni ko min haaldete eyyi noon jaam mi wettima tan mi on jokka golle jaram Coulibaly keccel ko so tawi wonko jiɗɗa e werlade walla Amadou Baydy Dia Jamir wadde ceerno Amadou Boukary konngol arti toon o gaddam en bisimilla keccel wadde ƴetten téléphone puɗɗoriɗo 06 gasiri 28 gasiri 26 78 musidɗo Jamir tawi a yetti téléphone portable puɗɗoriɗo 06 gasiri 26 78 wadde ceerno Amadou konngol arti toon musidɗo nde sikki o hettay walla jafɗa ƴetten téléphone goɗɗo puɗɗoriɗo 06 gasiri 12 85 Jamir musidɗo portable puɗɗoriɗo 06 non 07 gasiri 12 85 mbiɗa fikki wadde musidɗo hettaki en ceerno Amadou wadde konngol arti toon jarama ceerno Adama Boubacar bandiraɓe fof en jaaru en calmini hono Mamadou Ba kadi en calminimo kadi no fewi en beltima ni en nande dande makko e radio ji meɗen ɗi so tawi ko gonga haalde noonne kaydi calminirten Saydou Mangane e ɓeydal mum ngalowo wattindi haalde ngal kono mbiɗa sikki bandiraɓe alay saago pamodiren e hunde wotere ndaw gonga laamuji meɗen ɗi belani ndaw gonga laamuji meɗen ɗi kono ɗi gollorto ni a famide wona hunde e yencinore kadi ko ɗi golloto ko enen ko jiɗɗen haalde ko walla ɓe jiɗɗen haaldude ɓe ko gueɗel e ko leydi ndi waɗata ko fof saabi leydi Sénégal wona fulɓe tan goni toon jol fof ɓe nan toon e ko nanden en nani nane hono ceerno Yaya ne wiya won jol fof ɓe ene jogui fannuji ɗi gollorto a faami de ɓe ƴetta cukalel tan ɓe mbaɗa ɗum e nokku guila ɗo wonno ujunnaji sappo ɓe ndewa ɗum ha wonta million ngaji enen hono ɗen ɗon peeje jiilantoɗen kadi ko leñol fulɓe wiiregol fulɓegol rewo e worgo ko ɗum woni haala ka ko ɗum woni hande yewtere nde gadduɗen nde en garani haalde haala laamu ko ni foti liggorade walla ko ni foti liggorade ɗum ene wawi yaltude hen ni ko gonga ko ha ɓeydo garɗinde ɗum nden kono muujibu yewtere nde objectif yewtere meɗen nde ko ha enen fulɓe dañen peeje no gollortoɗen tawde a faamide won ko caɗaɗen ko noon ko enen pewjanta koye meɗen peere ko cattira ɗen ko ɗum woni ko dartaten ay ko sattiri en ko ɗum woni ko dartaten kadi fulɓe hoto jejjire ene joguino e konngol wiide gacce winde ko tawaɗo winde ko wattina haalede ɗo enne ko tan aɗa hoddino e bande
taw ni aɗa anndi wonko ceɓoronoɗaa ɗum Allah newnana ɗum laawol yaha ɗanno arta